Salam alaikum, bandiraɓe sehilaji musibɓe tedduɓe andaroɓe radio oriental à ligne et surtout hono télémen oriental média tv on beltinama calminama kadi o mbiyama bisimilla moɗon émission meɗen wax sa khalat ha joni hande nak enen jogui ɗo ndanan goto farba e nder farbaji ɗon ha Fouta ɗon ha Bakel Sara Demba e nder Ɓundu ɗon ha Ferlo so welama sam wima au niveau national aussi et international parce que fonction juma ko non nokku foof kadi enen jiya golle joɗɗo e mo watta ɗo e nder tenti e ko wayno e gawlagu bandiraɓe sehilaɓe mais avant ɗon d'abord jinmi tan komo gandanɗaɓe mbaɗani abonné sen YouTube Oriental Media TV oɗon ñaga yo mbat abonné no fewi so mbaɗi abonné ha pari mbaɗon aimé so mbaɗi aimé mbaɗon cloche de notification après mbawon wadde partagé pour heddiɓe ɓe mbaw hebde ɗum parce que ko télé Ɓundu télé Ɓundu noon so wiyama kala to Ɓundu ko woni aɗa foti wadde abonné te sa ƴeewi no foti Ɓundunkoɓe gooni hande e nder aduna he kam fo soɓe mbaɗi abonné tan mamin jettu hayso tawi ko 1 million walla 2 million bandiraɓe sehilaɓe ene weeɓe ha maayi nan ɗon winda s'abonné so mbaɗi ɗum rek inchallah konto ɓeydot hewde doole voilà so ɗum ɓenni mbiɗa andi tan mbiɗa salmina kadi aussi kala to gawlo wawi wonde e nder dande Baba Adama nde a weltinama wiyano bisimilla ma kadi ɗo e nder Oriental Media TV mbiɗa andi tan kalɗo e mon wiyete ko DJ Hot ɓurɗo andirede Elias Diop kanko woni directeur télévision oɗo woni Oriental Media TV mbiɗa andi tan comme no mbirumomon ni tan invité men ko Bocar Banna Sally kanko waɗa invité hande ɗo e nder Oriental Media TV wax sa khalat e gaccamo tan waɗa présenté wu ha para so gasi noon mbawen nadde e yewtere Bocar Banna bisimilla ma eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barkatu caggal yettude Allah noon ko julde e nabi ɓurɗo ɓuranaɗo winder o dargal jamanu sallallahu taala alayhi wa sallam eyyi Elias Diop mi weltima no fewi nde Oriental Média huccitteyam ɗo min Bocar mo Mountaga Tiyabou Mama Yidi Dewa Sally Ali en calmini noon bandiraɓe foof kala kuccirɗo en calmini ɗum no fewi Elias Diop machallah Bocar présentation ma waɗi fayde no fewi Bocar Banna hande somin jiiɗi andude holmo woni Bocar Banna holno min mbatta hami gandamo eyyi bisimillahi Bocar Banna noon ko cukalel gotel jeeyaɗo to to wiyete Bakel Sare Demba Bakel Sare Demba noon ko toon o jibina kono noon o mawni ko ɗo e Ɓundu surtout ɗo e nder Goudiri kadi ko tan Sally Birom banggal Goudiri banggal Bakel ko tan Tiyabou Mama Yidi Dewa Sally Ali on woni Bocar Banna mo Mountaga Tiyabou ah machallah waɗi fayida somin jiiɗi famde kono donc Bocar Banna ke famille gawlagu jibina parce que ɓeɗo mo limɗa ɗo ɓe foof ko koɓe mbaɗi hunde e nder gawlagu e gandanɗa hande sa e gawlagu yettimo to yetti hande ha jamanu mo gonɗen ɗo indeji mabɓe ene hen Bocar Banna min ji aɗa waɗa ko wayno genre farba Sally mais avant ɗum ɗon d' abord min jiɗno seeɗa mbanna mbiɗa expliqué holɗo firti farba par ce que minen min nanat farba farba min ji farba Sally yo Allah yurmo yafomo Allah harnamo aljanna pourquoi gorko gawla gorko ne noddire farba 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 Bocar eyyi machallah lamdal ngal waɗi fayida no fewi sa nani gorko gawlo wiyama farba tan ko kañum waɗi hoore mum farba saabu wona wonde gawlo woni wonde farba enen foof ken awluɓe ko ƴiiƴam gawlagu dogata men kadi waɗi ko wutte mum sa ɓorni mi wutte farba tan ma won farba ma woni gawlo gaskinowo ma woni gawlo luukowo ma woni gawlo mantowo ko nden wonnata mbiyeɗa farba kadi wona gawlo foof wiyete farba farbaji gooni ko bangue farba Sally noon haali hoore mum haalaɓe nde wonno ko watta ko farba degge degge watta ko ɗum tagui min dewi caggal Allah min dewi caggal makko ko ɗum addi farba yagal ngal machallah waɗi fayida no fewi Bocar Banna guila mande puɗɗiɗa natti tigui e farba yagal eyyi mi weltima no fewi affaire farba yagal noon mi naate gawla kam mi sikki ko 2019 2019 hitande wootere 2020 o ɓammi lawolam mbattumi darde farba Sally e darde worɓe awluɓe woɓɓe no mbattini min ne gandumi somi rewi ɗum mbiɗa wawi wadde ɗum ko nden Allah rokki kam nanmen kadi guila nanmen ko jaam tan jiiɓen machallah e guila nden natɗa ko depuis 2019 ha joni ni aɗa hen somin jiiɗi andude hande Bocar Banna par ce que min nana des fois mbiya awluɓe soɓe jima ene waɗi awluɓe maabo ene waɗi awluɓe toroɓe ene waɗi awluɓe seɓɓe an hande holɓe goni ko rimɓe de rimɓe ma eko fate depuis puɗɗa carrière ma ha joni holɓe gowɗa yimde eyyi min noon Elias Diop guila nanmi e banggal jimiri mi faltaka hen hay nokku okay. Kadi ene woodi noon to ɓuurmi baggade
kadi be burmi bagade be ko ben buri bagade yam ko dum tagi baggi me mabbe surtout non sebbe be ok sen kali hala sebbe non ciutat sabu sa nati yasin laketan a wi boori banna salli sebbe be fondilla ci sa ari gudiri a wi boori banna salli ciedo beñu ganno Oumar Ndiaye dillat galla mabbe dilla yum mako dilla famiyo fo dilla deja eh machallah bangé to ndiarum fof gile koreji e torobe e mabube fof e be goddi tan kap damede ha jaji dum tagi to belami fo ngewram men ok machallah bokar a askina tan wala ayimat adi yimat askina min elas mire wada fof ngadi mi nade ngawlaago ni ko ngamiri ok ala fof to mi yadane banaji kodda ala fof to mi yadane hule lamo binta ala fof to mi yadane nafi hay goto non andata burmi hedde de wonno noddudo kam fof mi nototo deja sa felti wonde gawlo ala wadja berne ma laabo kala jiddo wonde so noddim wala jiddo fewnudo nyalawmo muna fewo so noddim ya notoy dum balladu dum tagi min ko bangeji de fof mi de yari dal machallah bokar banen way amdi bokar banen way askinde yaade way yimti adi yimo yelaaw kadi hen goddum hen sakaji quoi mede wadde hen seeda de wala do wadde hen seeda kadi e bangal ngal don machallah joni bokar mid andi tan en continat ko wayna question ngaji mendi e ko faati ha joni e ngawlaago bokar bande medial tinde single wala bokar bande medial tinde clip e bokar bande non meeda wadde clip kono single so mi jumaani mi wadi en nay e ko nay tan kemi wadde en taw nay badda holto baddaari tati di ko Mauritani mi mbadi dum to wiite Sili Babe goto non mi mbadi dum ko bakkel sar dem ko an ummini hore ma tan badda dum wala holmo gandanda biidi ko parce mi ji hande awlube kewbe ayat neddo ummoto wiya yimanam hokko dun kalis nawdun studio yaha yimana dun an ko an wadan dun hore ma wala ko holmo dokkudam ya wadan dun e studio ji din nan mi labi naydi fof tati di min jaano yange Mauritani Sili Babe min nate fijirde min jimi min e banam debbo goto ne wi Houlay Sambou wodi yibe amen non limi halisa timbe be bi be jidi ko mi badana be son min gagne wadande goto non wonno be kewi premier show mi badi jillu afrique min jimen ko Mauritani Senegal Mali goddo kadi addi mi badana dum goddo addi mi badana dum ha timmi tati gudiro non sakati koy mampati sago wo passé gorko mo sare dem ko ha galla mako min jey min badi o limi halisa timmo fayo juuda non gede dem boy ok ko non yari en tout cas dal dun don ke ballal dia bandirab sir labe wala on nani no feewi ko poker haliko e carrière musique mako no natir e ngananda woni ngawlaago du fof e gandi don wala wi nak o meda wat clip peut-être bon ko han ma wat clip d'abord poker parce que c'est très important e fati que artiste e clip yagal eh vraiment amen jidi wat clip non ko do non min kam mi wona gawlo tan mi fina tan mi wi'e meda wada wala jida wadde tan de way nado tan porsa force biya ko ma badana dum dum fo mi biida dum gede amé fo mi ngacci koy juude jomiraade jom bare bawdo kala ko Allah yamir tan ko dum min batta kono non amé nyaagi ballale wallobe amé jidi wadde non so yonti tan ma web holmo ni idol ma min Bokar Tega Tiaw idolam de ngal worbe to kam bay ko farba salli tan burum daata farba salli ko jidi farba nanodo kam e ngawlaago non bay ko banaji ko macha ma ngar don ko jida e farba salli ha woni idol ma holli jikko ji jida e mako welma ha jettudan woni idol ma ay farba salli non jime mako ko cokker mako endam taw ngade mi yide machallah sabo meeda yide to hadi gawlo bandi ko emission ngaji mako kewdi sa ndaare o wede ko awlu be jaggandiran cey e mbaawa be yo ngandu mbaawa waawbe mballa be mbaawa be ko dum jimen min beedi mi rewde mako cius mi gawlaako sa fo mi da halen ado odon je odon nana ko dum addi dum machallah holno wa meedi jekkundirde mako o meedi yindirde mi meedi yindirde kono non min jettindiran ah ok won non den kadi taw mi de manki na denno fe kono non mi meedi yindirde machallah relation ma ne banaji kodda la diva la voix d'or ton c'est de ko eh banaji kodda non ko nenam labu cer kadi ko bawdo ko watta ko kadi o mo beedi susnode kam no feewi de wonno ko kanko fo ngadi mi yaadudo programmeuji kadi kala ko mbelaami wadde yeso mako meedi won ko mbelaami haalde meedi haala ko mbelaami wiide meedi wiyam kadi ko chamton wonta de wonno o mo horsini meedi feewi aduno fo ene andi dum sabu den kala nando mo yimo boori banna salli c'est kadi ko mi ministre wala ko mi minim president
kanko susne heddibe kadi yumraba meddibe ndewel sari mame halema deja machallah onani ko haliko idol moko ci farba sali kadi yo ji relation moje joddo hakkunde bokkar banne banaji kota wadi fayda de fewi kon donc bokkar mi dandi tan il faut ndoka men hunde d'abord avant que de nata e munni mundini comme no kawmen Moussa Mbub halirde ni ami chalminamo un vrai ambassadeur do e der département mo Koudiri bokkar mi jinno ngaskina seda min ketto so kasi après bokkar mbawen arde non e yewternde e ngawlagu parce que hande ko onon goni relevo par rapport ngawlagu den e ngawlagu hando différence mut mais batte ndugo par catégorie woni askinobe e yimobe e am gongol e programme uji di e comportement ji kadi ngandanda mo yibbi jogi e ko faati ngandanda ko par exemple nyaagu gongol comportement ji événement ji woni jamm gomb ko gon jamm gunde be de jamm gunde be yala jamm gunde be mo batton di fof ci va affaire uji ni joni mi ngopetan bawa halbe cede e rimbe be ha ko nonte e elas job mi weltimo no feewi so tawi en kali hala asko wala hala askinde wala mantude gadam fof non ko be fuddo pour tom koy sey kumar futi tal kodda adama ayse element sire samba demba ali mutar torodo mo hewade reji famda talkitan so tawi en kali hala sey kumar en bi o jiya ko halwar mi joto den halwar inra ko tempo kordo bi tedo halwar takko dum tagi kala to men ji rawbe korbe ami ndok dum en gadal munen ha timma eh so tawi halwar in rama debbo kordo e ngodon wuro Cheikh Oumar jibinama don kanko sakati ardini o adi yontede wure de wonno ko maw ari yimbe gandi fayda gal halwar ko maw ari yimbe gandi mojjere halwar kon woni Cheikh Oumar futi wutal so dum benni non elas job nanen kalino hala sebbe de wonno e be badani kam nyalande mawde toto Yassin Lakki sen kali hala Yassin Lakki non akillaaji kootade koy kolle ba debbo jambaaro mo taddo nyaaji yene jehen cañaf tawenton jaarba debbo mo adibe burani sakkitibe nyembe kebani mojjo nen kumba mojjo baba kadidu on kadi ko jiddo boori banna sala woni gonga galla bela boori banna sali ko woni Yassin mi mbaawa dimde do e gudir kadi ndiwota de wonno fof ko do ngadi mi wadde fijirta kadi jaggiyen ko onon e sugabe gudirnaabe sen kali hala sabbe kadi en ciftoro ceddo beñu ganna sa Maria Mbolo Umar Ndiaye on ko wadani kam ko ni hejataado hala mun hejataado de wonno façon modjer fo mo wadani kam kanko jinna mako be yaay dum non ko heddi ko non natane question ngaje parce que de jouti dal machallah wadi fayda bokkar e woni no prestation mo dukuda men do jonjeno mi dandi so be kettimo tan mo be gandu ko danan jodi do bokkar jone nata directement e ko fati nganda holno jirda ngawlaago den e jodi mais par catégorie ngar d'abord e askina askin gongol d'abord don pa de différence mo e elas aveltana mo fe ngawlaago hanki e hande ene serti kadi ene serndi hore mo taki won wiyannobe ngawlaagu koko yanata halam ngawlaagu non wiyannobe janat be ben non jani yalla yurmobe yaafobe kono ngawlaagu beedi tan ko yaari yeso ko awlu be ngoni jaggaani ngawlaagu ngu do foti jaggirede na ko tagi eyo sabu sandari askinobe be ngoni ko bangi mun en woodi hedatobe asko hande en woodi be kedata ko asko mantobe ngoni ko bangi mun adi temedere dimo ko mantugol burane dum asku kadi fofene wayade mantugol e askin gol ko wadum difference mun wadde dum difference askin de ko jangude loñol jomun gile jaatirabe mun tawade way halan dum taw jomun andano gandina dum okay mamira men den ko non nyaagirto minen non mi ngari min tay sukabe buri yitte ko mantede adan jamanu yaadade ko e jamanu mun no wodi e ko sukabe jidi ko non minen ko dum min dokkata be ha timma kono non ene foti rewnede lawol gele rewbe yimobe ha e worbe askinobe joni an sumi yidi famde generation mon oro onon joni ko mantat ko buri hewden ko yari ko bangal mantugo okay ko buri hewden ko won tawrube bamunen askoni kono ene manki jangudum de wonno min jawani finande dum
ko joni min buri naaten min jaari ko bangal mantugol do eh bangal jimdi di non eh bangal jimdi di non mi boyi dugde dum mi boyi habede en mi boyi kadi yennede en sabu yela hay mo wona gawlo so hede mo yela dewdo lawol en ande sa wi maccube ene wadi yela munen biya torobe ene wadi yela munen biya fulbe ene wadi yela munen kadi an debbo gawlo jiddo yimdo boto wattu hakkel ma e halistan ha biya da wada kariye ko wonta wala ko yaadane yela c'est à dire so tawi jidda ko yimdi yela ay sa wadi yela tan sa yimi adon fo andago yela jimdo kono sa fawi yela a yimi walisek wona goto mais gawlo non en foti wadde kere kere yo non dar son jaaduden wadra dum kere sa fami ñeebule fama a yimi dono pamba adan di yaadan ah kon holben awlube badawdun e en heewi generation jono kam surtout sukabe generation jono jono be jettat par exemple ñeebule fama be baddon teeru fele won won jibidirobe dum parce men groupam whatsappo galla bela boori banasal ko école yela tan nanna men tan ko jiddo yimde wala jiddo wawdo yela won fuddinoobe fawden présent be paw kobilio be jima ñeebule goddum dono bamba wala goddum ko min aratibe don hande kale mabbe mo ndokuda micro sa fawne dum men way yimde am beltoda eske sabu sa yidi wonde artiste a jaban wajere ko nande mo mbaajira fo tikene tan way harmen demone ko dum tan jibi ngawla ngo sedo ko machallah body fighter donc dal sumi di famde ci mongol par rapport no yimbe ñimirte den e joni peut-être wabbe ganda peut-être wabbe na gandi peut-être wabbe na jidi wadde moderniser yelao wala peut-être bon par exemple r hande jebule fama be jabe gaddudun be mbadun r goddo a wadi expliquer comme par exemple mayngar e galle mo badda créo suka mo dindida ton be fo awlube ha ganda hande bon vraiment machallah kala instrumental mo ndukudabe mabbe mbaw yaade hen bandirabe sirlabe on pammi ko bokar haliko e bangal jimol gol difference e ganda den e junior mais est-ce que bokar kadi wona cukuda ko gonden 21e siècle ko gede de deugal sax yelaw en ba sans demo sax mais est-ce que kadi ko wona ko gonden 21e siècle ko be jidi wadde moderniser yelaw pour mino eh ena way wonde kadi hay dum ni e be bay sans jeu de main sa felti wonde artiste o be mam ko adi fof yelaw jangum haa dig passande goudir do kala galle gawlo mo nada ma taw don debbo gawlo bawdi yela a non suka gardo joni jiddo wawdo yo wot mo bagida e mun basa mawnende horema basa mejada e goddum jomun jangi ma yela odon haa digina sa digini kala to nada fidir sa fudirim yela ko heddi ko baado ko fidirde wiya kala ko weli yimbe be ko ben jimanta kada way jimdo okay kono menen ko bangal yela o tan min jiri dig ko dum min nyaage be kambe yimobe fof machallah e jimdi yela ji di fof min nanen goddum par exemple somi min wada invité kewbe e awlube rewbe awlube wiya jimine kam yela sisibe mat dun don kam ene tidi wala ko qu'est-ce qui se passe be mbiat ko dun non ko mobe jimadum pourquoi pas génération jono wa yimde dum eh don kadi ko lamdal parce que mawbe yimannobe yela sisibe be takkino ko jinna mabbe habbe bay sabu ay goto mabbe en meda nande école yela nene leydi go fof takkuto ko jinnaabe mun ene rewe mun ene hedo ko watta ko ha wawdi don yela sisibe ande generation sukabe yimobe kala mo biida en yo yimane yela sisibe so fuddi mo jokkita so tay fuddi mo tan pour jokkita ko problème dum non so be takki mawbe tan be mbaw so be takka ke be non a yawi darde lawol ma bangé sikan sa da wawdo mais cukuda ko wadun parce que bokar haali do hal badde importance e ko faati kala dum ko e generation mo gonnen jeno ce midi famde génération ande est ce que be takko mobe no feewi e bangal yela parce que haysa da hetto ko be jimato ko presque kambe kam fondandi jimongol e hande non génération ando ko buri hewdo ko ena takkino kono non be jaawi bamde laabe mabbe bangé dal parce que affaire jangugol wona fini tan hande ko mi almudo tan wete jango mo woni cierno wona no yarata a jabat wonde almudo ha digina jaha kono mi sikkatan beedi wadde men non ko haaliso sabu goto fo liganto ko pos mun boy surtout sa yi tan goto fo bammi lawol mo bangé ko pos mun liganto ben est ce que ben ce sont des artistes wala ben ko awlube tan ni jima non ko awlube buri hewdo dal ben ko awlube tan ni jima kono be ngona artiste wala ko awlube tan wona neddo noddi mo tan neldi mo 25000 wi ya isu jom badana dum wona dum woni wonde artiste
ok don don ko kaliso comme no mirani génération mo ngaden jeno abe jidi kalisa mom c'est sûr et certain on dani ko bokar haliko wala bokar en jadjun exactement e bangal ko ngannda en kali skin gol en kali yim gol en kala jone côté nyaago gongol bokar côté nyaago gongol kadi elas en jakli awlo be no feewi fof kadi koy génération jono ton den mawbe ben awlo be kam fof jaadata ko tawden ko joon non a yeddo galle goto wala wuro woto e der wure kambe awlo be fof jidi yumme baa kono su nyaagude ari koy der galle goto ni a yen nyaagude dara taw gallo nyaagdo taw mais dun est ce ko do kepdo wona fof dun tambinda borom yangi o ena tampina mo no feewi kadi ko borom yangi dokiro nono wadi non hor mu ah ok so tawi awlo be godir ngari bi dendade o yeddo o foti wiide ko jodde ha den dun maaram rokkamon ko timmi lahi baye ngara jiabe bakelbe jodde bangi so dendi mo rokkamon ko timmi ah den ko non wano den ko non wano awlo be fof jodoto surtout bundu do ni awlo be fof jodoto berta tagge jima juure ha heew pecc gor fo hebe ngo nafa dum kon handa waawi dada rokka goto goto sabo na awlo be tan nyaagoto hande ko non gedde dem mais dun est ce cukuda wana hokkirobe be badun par exemple hande ayat estar goto en yima yemin mi yadata awlo be gudir ya bangi mun jettu don gawlo goto yaade mun on hokke kalis kewdo après beto ngara so nyaagima jetta hay soko seeda wala don do cukuda dum ko nyaagotobe won nyaagotobe woni wala cukuda ko hokkobe nane der hala ma depart eh dum non beydi wadde dum ne ko artistaaji arbe les joni be ko sabo kala bamdo lawol wer ko nyaagdota ko bandobe amen men ko lawolam bammi medi yida medi waawi yimde ko bangam nyaagotobe kadi yumraabe kadi mbaajota ko ben so be way non a notta dum mbaajoda dum biya be ko no fof jidi yumme baba dum do fof ko kasata hala sa nelana mo jangino wala fijirde sa welama yaani an goto jewa mom nawra mo bella no wodi ko ane orchestre ma jehe pije ha wala jimon ko kebdum fonna hali gonga so tawi non ari non tawi bande fo ne nyaago an buri be wawde an buri be suuse an buri be ander daro darnde darnde pawdo jima njurda heew pawa juri ma biya dum do ko ne fonde cey ko heddi ko no noddo mo ha so hokki mo milliard ko anje ha anje horema bokar dum webande webande won wadob dum kono webani an holmo ba medda ya tan waddun ayi hol wadob est ce dum ne generation hande mo o generation mono ko bida do ko dum ko ko joko endam tigi watta dum elas job dum non en wodi wadob dum kono heewade min kam min gannum ko horam toujours mi de wadene dum sabu min tem der gawde no wodi ko kanyum buri soklude ci sabu sen jadi mi de bum na bernam ko jidda fo mi de wada sa yidi ngamir mamad sa yidi halam halat sa sokle wonu me wadata min ngajmi tan ko gawlo nafigo wala hasid dum kam vraiment mi yida dum kono kala gawlo joko endam sonde kam mede darno dum ha adano firto desen ma sha Allah wadi fayda e cote nyago ngol joni bogar e ngarat e dernier point mo ngandanda ko fati ha joni comportement ji den e joni bangal gawlago bogar xol na jirda programme ji comme par exemple hirde ji di jam kunde ben yangeji de est ce que programme ene yari lawol pour ano ko ene welma e joni de won programme ji padodi elas ene wela yimbe kono welata awlube ene wela yimbe be kono welata awlube ko tagi sabu sa wadi programme noddi pandem fof yo ngar walla notta pandem fof ngar pewjede ma nyallon wadde ko battum fof gele subaka ha nangi muta so programme gasi wonno podda wadde a noddunodo bandam en bandirabe o podda ko jojjende pandem fof biya Allah jaaramo on jaaramo to lawul programme non ko dum do dañmi enen dende dum kono non ene jogi fere ko mbammi en min koto ko gettume posam ko mbammi en mi ittu dum halabo ko heddi ko halisam nende mi wiyani ya feccube de walla ya hokkube fofde jago haliso kollaba be jie ko dum don dañmi ko min noddi mon ko min woni acteur haliso nende mami itten feram so gaydo gor fo me menna dum ko Allah yede dum dum tan ene weltena berde fitale pitali yimbe dal kono sa dañi tan a jonim a wiyata yembe ko dum do dañ a wiyata yembe ko dum do ciod a jarnan yembe a itti tan gor fof udena ra rokki dum wala temene wal teme joy vraiment bumnan berne dal
jimmi tan ko kala baɗɗo programme ko faati fijir mi wiyanima awluɓe arɓe ɓe foof de ko ɓe nodduɗa yo gar daronoma ballumaɓe gila départ ha hirde gassi so gassi nodduɓe kadi nannaɓe nokku Allah jaramo jarama ko ɗum ɗon dañen hen en dañi ɗum ɗon noon min noon wonko bannomen il faut que mi ittu ɗum ha laaɓa ko heddi ko goto foof mi rokka ɗumen ko Allah yiiɗa ɗum min ɗumen e wela kam machallah waɗi fayda no fewi bogar o nani ko haali ko eko fati banggal comportement ji e ɗumɗoji ɗi mais bogar il faut kadi yimɓe mi pose ma question goto par ce que bogar andi ene foof ken awluɓe te en jii hande événement gawlo ko ɓurɗon musde mi yaani ko ɓurɗum wawde wadde dépensé kalis mi yaani mais susi holon message mbatta lancé gandanɗa hande a yiyat debbo foti hurtade ɓe jaaha ɓe gona toon 2 jours o weltine o waɗane hunde foof ɓe garta jangue ga kadi tokto foti hurtade ɓe mbaɗɗon 2 jours 3 jours mais joɗɗa jekki jekki 1 mois 2 mois debbo seere holon message mbatta lancé e banggal ɗum ɗon par ce que ɗum ɗon wona hay awluɓe tan ko nokku foof hande e nder aduna quoi holon message mbatta ɗon lancé eyyi hélas ɗum noon ko caɗele mawɗe kadi ene heewe aduna voilà surtout ko faate ɗeɗon dewle a yiyat dewgal waɗe million ngaji taw jomum ya watta toon hay hitande te onon no footi million ngaji mbattone yaggueji mon ɗin ɗo est ce que timmata 6 million walla 7 million ala ne ɓuura jumraɓe tan ko piyata ko ene ɓuura 6 million 7 million jiiɗa enen heddiɓe ene yangueji men pamɗani kono noon message mo mbiɗa o ko ɓeydi wadde ɗum foof saɗa naate dewgal walla saɗa nanne ɓiye dewgal ko rokkumo mo yiiɗi o ok eyyi kono sa rokki ɓiye mo yiiɗa ha sa waɗi hen jaama so yo jotta ko ɗon ko ɓuuri hewde ko noon ko ɗum watta ɗum kono noon en ñagoto jinnaɓe ɓe tan soɓe dokkira saɗa rokka ɓiye dar mo yiiɗi o dokkamo dewgal ala gawlo ala jolfo ala pullo mo yiiɗi o ene wawi jogademo rokkumo sa rokkimo so yeehi so joɗimo toon tan a weltoto machallah eyyi ko ɗum jiimen bokar aɗa jogui association ngaji walla ala association ngaji ano oɗo instant ɗo kam joni hay batti min pewjan taw quoi ala association no taw a meeɗa wat hunde kadi taw gandanɗa bakkel walla goudiri taw ko événement nani renninɗa sukaɓe awluɓe foof non eyyi gonga ne woodi mi waɗi ɗum boudir ɗo eyyi goudir ɗo mi waɗi ɗum kadi mi nanino hay dille ma bakkel ne woodi bakkel o joni no pamirta kala debbo gawlo mbaɗo programme gawlago bakkel mbiɗa yetti Allah no fewi ko ma yetto kam tedde nder kam nde wonno kala kollanoɗo kam haaju mum ɓe daari men ha tiiɗi wona mantude hoore mum noon machallah ɗum tagui bakkel o ñanden ɓoyani ko Aissata Diop waɗi toon min jagguinomo junggo min mbaɗi hen foof ha rewi lawol ko entrée walla gratuite no gratuite min kala ko jaami e banggal gawlago mi yiiɗa biye mais oɗon keeɓen kalis million ngaji kay amin keeɓa ene fewi kay onon kay onon gawlago hay sa waɗani entrée oɗon keeɓa kalis amin keeɓa pare ngaji tan sa ƴeewi no foti pare o hokkiot woy parent o rokki ko heewi mo woni parent o wonno parent o parent o wonno ɗum ko ko parisien ji ɗiɗi parisien ji ɗiɗi debbo ceɗɗo goɗo ne wiye Sira Boy Bonnor sa renni foof no foti hawrat ko ɓe dokkon ko sikki ko 250,000 a jiiɗa e carte soutien ko ari jiiɗa e carte soutien ngaji ouais mais bogan onon ko onon est ce que oɗon gandi onon ko kalis ɓolo eyyi kadi kalis o no ardata ni ko noono yarata hawre gawro dewɗo lawol waɗamin expliqué no yarata so hawre gawlo dewɗo lawol eyyi sa noddi bandira ma gaari guila orchestre o tan ene wawi nawde feccere kadi saluji bakkel ɗi ɗi nawde feccere jiiɗa e 16 uji e hoɓɓe ma ko ñamata hen saha aɗa waɗa fijirɗa gasa ni keeɓa haalisa heewa taw sa itti feere ma foof a rokki hen arnoɓe haaliso gasa par exemple min fijir nde bannomi ɗo nde ko an hoore ma daari hen kadi ko an fewji fijir nde ɗo e gudiri bandiraɓe awluɓe foof jaltinoti gonga ni hewɓe ne dañe fijete ko kalata kono min nde gaynum nde mi wi ko temedere e capanɗe e dañmi guittumi feram foof hakke capanɗe jeegom ujunere fawde ko heddi o kala gawlo gonnoɗo e gudir mawɗo gueɗal mum nawa galle munen allahu akbar jaggunoɓe ɓe kadi goto foof heeɓe gueɗal munen ko ɗum tan ñaguinomen Allah mo wuuri kadi jomiraɗo joom baɗe bawɗo walla men batten kala ko puddiɗa rokken jinnaɓe ma wonɓe wuuro ɓe ɓe duwanuma eyyi ko noon gueɗɗen ok bokar ɗon maygar par ce que a haali joni bakkel Sara Demba wadde toon organisé événement ene muusi salle koma loué holɗum kadi siége uji koma loué mais bokar e gawlagu no woniri patrimoine ni no heewiri doole ni foof pourquoi nden ha joni en tant que hande presque ko heewi foof ɓe kalna ɗum toon mais pourquoi ɓe mbaɗa hay ko par exemple genre caisse coonnon koye mon matériel uji mon mbaɗon feere pourquoi pas mbaɗon créé par exemple centre culturel mon taw ko centre culturel yeela onon jeento koye mon taw gandanɗa so diwti wona gawlo kala baɗo toon hunde yoɓat mofton caisse mum pourquoi min mi taxi mo ɗum wona goudiri
wana bakel wana fouta min miyani fof fouta kam mi anda me bakel gudiri fika hande an ko awoni bakel e wobbe wobbe mais miyani ha joni odon organisation e ko faate gawlo e gawlo no woni de riche ni fof e richesse mun culture mun ko richesse bolo bogar e elas don kadi ko lamdal belgal bangal fay siki hono awlube pewde manda so nenay senegal saka aduno to faate bangal halis gawlo bankudo heewani wala gawlo tonkudo ko nyaami heewani de wonno de pinda fo sa yalti galle alle no rokuma ko ngurduda ko heddi ko non ben dandani parma misikan sen dande kess ben dandani parma misikan sen dande kess ko filti bokar eyo enen awlube fo sen dende en jagandiri tukitan ko fouta ha bunduro sabu ko enen fo jidi mamirar goto so askinam awlube enen fo jidi mamirar goto sen jagandiri no podden jagandirni sen bela may candidat en kebar won president jodo pal lahi lahi ko heddi ko non ko jagandir gol gol tidi awlube sen jeydam galla goto be nyaagdota ben bawa danje sal bawa hay hoddube bawa danje hoddu so tawi tam galla o rendi enen ken awlube enen dende fof jehen galla kaari gudir tan so jabe nyalom gorbe keba sal gudir tan so jabe nyalom gor generation tan en way adande be sal kono non ko jabde de woni problème o quoi ko on côté tan nyaagiren Allah Allah walla men enen fof denden den il faut leader darido leader dari tan goto sen gardene dum gede men fof so tawi en rewi lawol kanyum tan haajun me fof kumdo ko rewde lawol de woni problème non parce que il faut pouvoir mi abodona mi yave holon garno do presque hokri gudir nabe de millions première fois de 4 millions c'est presque que 9 millions mais dun non tan wawno addande hande awlube ko hewi sa jeewi e bangal mais min nan après bon kaliso wada mo partager te ngandanda bon dun ko jour goto nyamata wala heure goto nyamata est-ce que pour ano hande didon millions ngay so moftama fewnama do hande do be jeeyto monsieur le maire hokki be hay so ko terrain goto wala be ciodi terrain be pewni par exemple sal goto sal modo hande ngandanda ko ton gede mo fu mbadete no parce 9 millions way fewnu dun est-ce que buran dun sax est-ce que handa ano stoyino ko imagination ma jidda gadi ko développement ngawlago wa woddude andi nana hali a wi ngawlago presque majjani ha joni mais pour mino min personnellement ngawlago ne majji ha joni antaki bima mi dun par sa jewi ko wonno e mobe ko ko dum woni generation men ha joni enen ha joni e badani évoluer e bangal ngawlago il faut ko yibe kaldo ko nga bokar wana batti kebi yimobe par sande kala ko beedo generation wa yimde yimde be burani wawde yimde panajen be burani wawde yimde ulay lammen burani wawde yimbe hajjen wobbe wobbe mais handande min kalirami sa nani développement hande sen kebi politicien wala ministre wala président arido hande bokar hokki yimbe des 5 millions 6 millions e yande e holden yande ma avant ko be pecca holdu be putno wadde exactement d'abord avant ko be jetton kalisa be pecca e jour goto o heba 25000 50000 nyama dun e jour goto bokar elas dum don non e fudi halede ko boy sabu hay min mi nantan toujours mede nana e dente e be kala dum do e gudiri odon haris tan ene gayna no haajo awlube fof sabu e be bawno darden salmabe salo wona kambe tan pijarde ko kala jogido fijirde lu wonum salo amma dum sobe kebani sal e be bonno ebe bazoji mabbe taw ko awlube gudiri jey bazo taw ko goto woni jungo mun ene rawna lawol amma dum mi nanino kadi be dañino matrer kono haaju mera fawden gitam mi nantan sabu mi yaane ne yalta mi yaane ne nana halis ay batti mi yaane dum non awlube gudir kam ene poti burdo sabu kala to nadda e gawlaago gure de sayi ko mi gawlo bundonke gudir be mbere ko ton gawlaago haa sabu façon gawlo mawdo fof ene wonno do e wure lay ene wure ngone fonno duudo do nongo wayni e gawlaago vraiment ene awlube wombe dobe ko ardi be non ponno reglodo dum ha regla gile worbe be kadi do worbe ndegla rawbe ndegla ko pecce pecce de non ha dum reglodo be dum modjani worbe ne chamar rawbe sabu worbe kam fof ko mbus goto kala to jidabe kam fof gonde woni yange woni inde no woti hay so be ja juma be ndegindir farbaaji farbaaji kam non be jagindir kadi ko non jidde rawbe mbayadal ok machallah ko dum wonno bogar joni min je ko ni dernier message ma parce émission gasi presque hol ko jidda beydude hen e elas jimme beydude tan ko ha joni ko mantude darenibe boori banna salibe sen jeydo ha en kalino hala yasin
sen je ya semme may taw ton Oumar Sy Mabo angam Yassine lakke no fodi mbili nga ndoke dal elas ko dokkami to parce que adana hala Yassine ami chalmina ya un artiste modo nen ton cuklel bawdi limde kanyum kadi gawlo pewdo mi chalmina mo kadi won kadi ko gawlo jabdo ndigal ndesian de wonno kala ko mo wada ko mawla amdo kam cey ko ndanmi Yassine ko foko kanko roki kam do te jiddo gawlaw bokka jiddo gawlaw kadi bawdo ko wata vraiment han Allah ne rekum no feewi kadi yo Allah baydam amin kanko waddi kam ton heewbe ndesian yaya jibi maben fama pannoren ramatullahi bomoren e daya touré sak pewdo ben foko Yassine lak ndia no foti ngittuda ton ala dum hedara e hunugo yange e meedo e haldam min ganda tigi ko ngone hakkunde ma ane Yassine lakkenabe e wona yange ndianomi ton ni presse ko yange awlube ni a dambanno no mi dambani ko yange minyam gawlo pewdo mo bitaa ko minyam okay mais bogar mena habi ton kalisa il faut kalade no kalis ko mena habi ton 600 000 mi anda 700 000 no elas parce min ji video ji wajo ko 10 000 batranoma e on batri on ko Seydou Omar gawlo cey modjo nen dabbal on kadi ko minirado e famille o jiani machallah kono somo haale de wonno ko baawdo ko watta ko kangon so haala mako ne haale gawlaw e Seydou Omar kala ko jogi o yaltinano totta kadi ko totti ko kadi ko wonnobe tombe kadi min jadabe no biruma mi nanin tan cey kadi odon nyalomo ton Yassine de nanmi wurugonde ngil yange nge arani won rawbe yam haagal ngadan kam wutteji ben bi ko mi meeda yidem Allah wattan mi yinma amin nana boori panna salle boori panna salle Allahu akbar mi woni ton fodde 4 jours to ngomi suudu no ngomi do nyana fof yimbe ko ngal gardo fo adda teddugal mun hatima en wori wobe ne bibbe munen gar ha para yumira munen nodda kam telephone bi ene jidi yidi kam ma raw taw kawlo joge hakkel kadi sa way non tan adugar seeda poftina yimbe be quoi ko non gede dem boy kambe mala jobde mo be machallah kusan kadi ko non kusan sar almami do sababu ne Ousmane Keren dawno kam ton Ousmane Keren min tay ton tebbo torodo tan kodda adam eliman sire samba dembali mutar on woni sira jaw tal on sira non kadi gelam badden photo esti pour émission subaka fo mo wada vocal e beltan mom to woni to gorko mako nen France bonnani France ay saha gor de artinde o noddo amen min gari ha ton façon teddugal fo be badana ane Ousmane mine Ousmane gawlo nabi dum non ko Allah jogi jobde mako yo Allah yommo kanko sira o amin eh kadi debbo chontar bi baba adam danjogo toto mars en wi rugi danjogo on non elas ko gasani jibinede ni o gayni yontede kadi o segna ko cigneji kange mo ngatir yontabe sen jodim do kadi may kalaal mako sedi danjogo sedi sar min beltan mamnu fe awlo be jagandire haatiide min ko dum tan woji kam elas yo be jagandir tan haatiide eh an warama weltanama no feewi inshallah ade cokki endam gila nadda e affaire animé ala fo gawlo bawdo yobde mo don jobde mo eh ne wonno kala to be nodduma ada noto ko heddoto kay ada wada fodde ma manda non kambe so mbar fodde mo dum non kala noddo mo yo wada fodde mo na timmo e fodde mo machallah e weltanama no feewi ok bandirabe sirlabe emission o kasi comme no bir mo ni tan ko bogar banda salli wada no invité hande on nani hala fewka e jotka mo haldo ka ami do kon rendez-vous to inshallah emission ngaji garawdo di enen e bamen Ablaika merci beaucoup.